gogo en fulbe enen halkulare eden bonni neddo atade resde debbo mo meeda ko mo ko desanodo ati cikiran ma haani won min cikiran ma dum ko dagaake ndew rew resata o do yuma khadija tande taw worbe dido kawri e mum ati resde mo beedo hindu abu halata on ati no resde mo ciagalum besego atik bunil ghaidaq resimo o seri e beedo dido ndew hawrena lallahu sallallahu alaihi wasallam enen hande so surga wadi dum tan so rena ko surga yaltinte wul wala yaltinte leñu wiete wana ned wala anda ko yar wala kanga ne la hadu sallallahu alaihi wasallam burdo yimbe fu go ndew hawde yuma khalja taw dido ngadi ma resti dum adi resti jamako biyetedo hindu abu halata e bete wa atiq ibnu al-aif atiq ibnu al-aif ciagal le o seri e be tew jibidini e mabbe ne kay ne la do hawre mo gedal dimme ngel ene cikiren ko so neddo hecciani debbo duubi joyi duubi sappo ma taw fota resti dum wala so resi dum resi wadi ko boni o do ciudilo yuma khadija hecci mo duubi sappo e joyi de be kawrata de kanko ma yar duubi nogas e joyi kanko ne la sallallahu alaihi wasallam yuma khadija ne yar duubi chapannay kono o yidir dum sabu on saha ko teddudo ko ciurido ko jom doole kanko ala on saha mo famdi doole kadi ko galo ene jabi kadi moftude mo e ngalu mo be denda ngalu mo taw kadi yaw ala hen dum wadi o hawri e mo doftimo kadi e dum be dendi kadi ko jogino ko fuf o do yuma khadija non on nawlira dum ha yalti aduna be gondi duubi sap duubi nogas e joyi o do jibini bibbe makko jeegomo o jibini ruqayya jibini zainab jibini um kalsum jibini fatima o do jibini abdullah qasim wala mo jibinaani bibbe na latton goto ibrahima on don non jibbi mum ko tara ko korba wata ngurna makko rokka dum lamu misra neldi mum o tari dum be danji ibrahim on kodda makko ciagal yuma khadija o do sanki hawre la jalo o hawri e bietedo aisha yuma aisha o eden o don nan dum fo eden gandi yuma aisha radhiyallahu ta'ala anha o ko bi sayyidina abubakar siddiq radhiyallahu ta'ala anha o do non de humanti e mum taw o makka suwa yaade madina ne yaray lebbi jeegom o ma ne yaray dubbi jeegom de kumanti e mum bi peri e der yolde hakkunde hebe fay madina de won hebe dubbi jeenay ko den burti o ma nana yaray dubbi jeegom burti ne yaray lebbi dubbi jeenay dum wadi o meeda suddude sona o do o mi ya ma aisha go hobe suddude heddibe ko ngara makko ngoni dim wo sidda haji malik wi li za kanat ahabba bila shakkin wala tuhani dum wadi o burno horsinde suddi makko bi gondi dubi jeenay ciagal dubi jeenay arama ko yaara dubi jeenay o wonde o haw ha heli dubi sappo e jeetati kanko no heddu ci fande ci yakam tati ko gando da la sallallahu alaihi wasallam yelno khudhu shatra dinikum min hadhihi al-humayra yette feccere e dine mon e o do bodejo ngel do bodewel sabuno on sabno way wonde gando ti ko ciuli o yaara sappo e jeetati on sa 18 ans kon feccere e dine men islam ak itta jetta ko e makko de wonno kanko burno andu gedene laado der farilla lotor teen taama mu yaaji en duugol nelaado jamma en wona gede nelaado birni fo kan burun andu dum enen hande suka debbo jaaro 18 ans anda tan ko no connectirte anda tan ko ojoji anda tan ko facebook anda tan ko whatsapp anda tan ko snapchat a gede baade non poli kude nafata hay tan kanko ma yaar dum sappo e jeete ndela certe nelaado kon feccire diine l'islam itta ko e makko jetta ko e makko sabu diine makko sabu gandal laabal makko sabu intelligence makko kadi ne laado yirimo ala ko fondimo kala debbo gondudo e ne laado sallallahu alaihi wasallam mo ne laado wondi e leso malaika jattota jibril alayhi salatu wasallam jattota surtout so tawi joomum sukunu mum ko suddi ci sona yuma aisha jibril na jippo e yuma ne laado yuma aisha ne cuddoti darab goto wala mbajju goto o yettina nelaado nelal Allah o yettina ay qur'an haw gasna o wiya nelaado so tawi Aisha tan fini Allah wi ne salmina mo wiya mo minna kadi ma salmina mo so Aisha fini nelaado wiya mo Abu Jibril arino do joni addi do aya nangam e nyaawre nangam o wi Allah ne salminma kanko no mo salminma batti minna mi salmini ma Aisha tan nyongal lo gelal o jogino ko o yontesno ko laabi didi e nder tuuru mo nelaado warata e suddiɓe mum ɓe nde wonno nelaado jino cuddiɗo goto ni wiya zamatu men ni wiya sawdatu bintu zamata men kalɗo joni joni on woni debbo cuddiɗo nelaado tatabo sawdatu bintu zamata nde o mawni o wi nelaado min hankkadi jinmi tan ko rewde Allah
nati sohlumi min dawgal kon kadi mi yida cieren jinn ko min ummi to jango be mere jaa suddi be ma koddan aljanna kon to bangi dawgal ko wete dawgal ko aduna gam ya fi ma dum hanka nati sohlumi yontan dam de mi rokki aishata minyam holde bawdo dum hande dum wadi ne laado yontete to aishata ko laabi didi yontande aishata e yontande saudatu bintu zamaat yontande aisha e yontande sawgatu bintu samata yontande wonanno ko ko jammaaji jeenay o yiloto ciudi ko jeenay gonanno wala sappu sa si bon hen cankiro e der non dido balde jeena wala elo jam dido jammaaji sappu hen jammaaji dido ko yuma aisha ji kanko nela sallallahu alaihi wasallam de warafa ala ko heddi sona ama yalta aduna do fudi tampude ko warafa ko fu am wada jontande de fudi musel o noddi suddibe o wi joni ya ngarta woni musi am melidi nyaagaade on sen hawrani on accu min faar suudu aisha anka mi dinne do mi deje bon be bi min jaafi mo faati suudu aisha bi ma aisha ummul mu'minin ton o woni hawre la jalla kon allah wali allah jeggi fitaanu hawre la jalla nyaane yontandi ma aisha di jeynde taw wana jontande de rokkaade on di jeynde e de suudu mum e do koydum o lota e de suudu mum o juula e de suudu mum o ubba e de suudu mum kanyum sakiti e makko kanyum haalani yimbe hol ko sakiti haalata kanyum wi o sakiti wasiyaade ko julde amo horta fitaanu du ene goddol omo wi as-sala to pirde julde ciagal dum ala ko haalisa nawi allahumma rafiqal a'la e jomam cetudi do tawdo dum go yumma isa habari dum so habran dum hay goto anda de bo korno fe jom gedal no fe o yumma isa o won lembel o won didabo sawdatu bintu zam'ata dokkunodo mo yontande mo o won tatabo mi bamta ma taw message o teddi.